bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on onon yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV ko adi foof hande eɗen taweɗe ɗo Faba Guessa Ceerno no won hen biranno ɗuggitaba ɗum ko tarihi banggue kono wona toon paaɗen hande e sikki ala eɗen darodiɗo e goto mo ganduɗa ko Mansour Ba kañum ardi fedde pellital ñalawma hande o noon pellital ina taweɗo ko adi foof Mansour Ba calmina yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baba Galle Diallo Barogel Ngendi, mi salminima mi juurima mi salmini Fitirla TV dendagal golloɓe hen fof en calmini en juurima alhamdulillah rabbil alamin no mbiɗa ni hande eɗen tawe ɗo e Guessa Ceerno ko ɗum woni golle men oɗo saaha joni. E tigui so tawi en mbi fedde pellital hunde kala ne jogui iwdi beel miɗen mbawi andude fedde pellital holno ardi ko adi nde eɗen gara no garduɗon ɗo hande. Alhamdulillah rabbil alamin Ceerno Baba Galle fedde pellital to ummi to ina woɗɗi fedde pellital no pamirta ko fedde almudagal fellitɓe ummade yaade ina jiiloyo welede Allah e welede nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e welede ceerno mumen woni ɓe pelliti ɓe mbi ɓe denda ɓe gara eɓe gollana jiyaɗo Allah haaɓe keeɓa welede mum ko ɗum ummini ɓe ɓe puɗɗi ɗum ko e l'an 2003 nden woni hitande adande ɓe gadi arde ɗo gila nden ha joni ina jokki meeɗa tardude hay hitande wotere kala hitande koɓe arde koɓe aroɓe hitande fof eɓe gara eyyi Allah addiɓe noon hikka mbaadi kadi kesiri ɓeydogol gila ɗum fuɗɗi faade joni koko ɓeydoto pellital hande eɗen gandi ko international e ko holɗen leyɗele ɗe ganduɗa oɗo sa en tant que président ɓe mbawɗa wiide ndiɗo leydi ne tawe e nder pellital. Alhamdulillah rabbil alamin no mbiɗa ni ko international hande o eɓen e aduna he foof eyyi ko ɓuuri tengtude ko wawi arde noon ko leyɗele takkiɗe en ɗe Sénégal ina ara Gambie ina ara Mauritanie ina ara Mali won aroɓe Guinée Bissau Guinée Conakry ɗeɗo leyɗele kam kala hitande koɓe aroɓe leyɗele goɗɗe ɗe ɗon sa wimi ko onti international wonti ɗum ko leyɗele goɗɗe kala jeenoɓe e fedde pellital ɓe carima e ɓen e ɗe leyɗele he so yonti juuɗe mabɓe kadi ina gara woni firti hankkandi kamɓe fof eɓe gara saabu fedde pellital waɗi ko aroɓe eɓe juuɗe mumen garata saabu sa ƴeewi dental ngal no wayi hewde ni ko ɗanɗe ɗe ñamdu ndu yardu ndu e foof ko kamɓe wonɓe e leyɗele he ballodirta. E tigui a jarama no mbiɗa ni ɗo joni gartanmi ko e fedde pellital holno yuɓɓinirta ha wawa jogade hoore muɗum e nder ɗeɗo balɗe ɗe gonata ɗo ɗe taw kañum jogui ñamdu mum yardu muɗum on financement holno heɓorto? Eyyi on financement o arata tan kono fedde nde ardata ni fedde nde arata nde ko ɓe pellit aɗa sa felliti tan hankkandi kala ko jiɗɗa heɓat tigui pular wi pelliɗɗo anani mi rutto seeɗa tan nde puɗpuɗe nde fuɗɗoto nde ko eɗen denda eɗen jaaha eɗen ndemoya Guessa Ceerno ndendinen jawɗele men rendina woodi ko heɓa ɗum yoɓa bis gaddo yimɓe aller retour heddi joni noon sen jeehi holno ñamirten holno jarirten mbiɗen kunoɗen woni goto foof min waɗi sac maaro mi waɗi bidon nebam mi waɗi ujunnaje sappo min sodata mburu min waɗata ɗum ha fo timmi ha ɓurti gila nden ha joni koye nder tan ɓe jahata eyyi so yonti tan ko goto foof ne andi to darotono goto foof waɗa fodde mum tan foof timma ha ɓurta ha ɗum ɗo foof heeɓa hen. So tawi on gayi Guessa Ceerno holno foti balɗe kewɗon wadde ɗo? E puɗfuɗi he nde fuɗɗoto nde ko yimɓe kirnanno toon ñande alkamisa jettoɗo subaka aljuma pofto aljuma o samedi ndenda kamɓe foof ɓe joftoya Guessa Ceerno ɓe dawa Guessa Ceerno ɓe dawa toon aset aled altine talata alarba alkamisa ɗeɗo balɗe jeegom ko Guessa Ceerno dawete ñande aljuma ko dawol ceerno Alaji Ousmane Thiam on Allah newni dawol mum gotol tan Guessa Ba fof gasa gila fuɗɗi ha joni ko dawete tan Guessa Ba gasa aset hoote alhamdulillah rabbil alamin waylo no waɗa noon ha wayli woni otoji jahata jamma alkamisa o watti dawede kadi adan so yimɓeɓe garino ko wonanno e Guessa he ko hewani ko ɓuuri hen hewde ko wuuro jippotono joni noon keewal waɗi ha yimɓe keccotata toon yimɓe foof alay saago paaya ladde koɗande keeɓama woni joni otoji ɗi foof so gari hanki jamma kamɓe foof ɓe jofti ɗo ɓe mbaali ɗo guila ɓammi wadde ɗum ko hitande corona nde joni ko aljuma fuɗɗoto dawete ko balɗe jeetati aljuma ha alkamisa koye Guessa Ceerno. Beela oɗon keewi yettade khalifa o so tawi ko on gari walla ko so on gayni beela on keewi waddude e makko jonde? eyyi alhamdulillah rabbil alamin aɗa andi khalifa o kam kanko toujours ko ɓattiɗo almuɓe ɓe e saaha nde o wawi nde somin gari ñande foof o arat ɗo so o arat ɗo min to dawol to walla arat ɗo kikiɗe taw min jippima o tawa min ɗo yewtude amen o namdo amen gurdam amen so yimɓe no ñama no kaara hay goto tampani yimɓe keyɗani fof o namdo joni noon ko alhaali o change ko woni bawal ngal natti
so min ngara min tintinamo min ngara o waɗa hen duwaw Allah newna lawol ngol yimɓe ngara e joojam hay caɗele gote mbatta e nder ñande alkamisa dental ngal fof yahat caali ceerno joddo e makko jangto o dondure mabɓe o saaha joni ko ɗen koye on saaha on fannu gonɗen. holno jaɓɓori pellital kanko ceerno gila nde o aranno ga holno jiiruɗa o jaɓɓori pellital kanko ceerno Allah jamata yanda khalifa tedduɗo kadi hol wasiyaji o heewi wasiyaji on ceerno kam aɗa andi kam kanko almudo makko kam ko jaɓɓiɗo ɗum tan pellital omo jaɓɓi ɗum jaɓɓungal manggal ngal ganduɗa no marqué amen no feewi saabu o haalni min kamɓe ɓe meeɗi kanko o meeɗi fellidde ɗo gaynude guesa ba kanko ceerno ɓe dawi ɗo pellital o haalni min ɗo guesa ba ɗo min gonda kanko ceerno wi ɓe dawi ɗo pellital firti minen ɗum min meeɗa nande ɗum wonde ceerno kañum dawi ɗo pellital kanko haaldi e ɗemgal makko ɓe meeɗi dawde ɗo pellital woni dawde ɗo pellital noon ñande ɓe dawi ɓe pelliti gaynude guesa ba ɗum woni dawol pellital ari so sima hen ɗon no marqué min gueɗel gonguel ngel ko hitande min gadi arde nde min tawimo ga eyyi hitande ɗimmitire nde taw mo yaha France e min omo yaha France omo woni Dakar mo fayi France minen min gummo min gara remde guesa ba ñande min jogori hirdude nde min jeehi boppu waynodirde e makko oɗon gimmo Dakar e min gara kanko ummo Dakar mo fayi France min mbi ɓayde ko noon emin jaa min mbaynomo min gara min jeehi boppu yo welede Allah woni Alaji Amadou Sall mawɗo pellital kadi noɗo wonde mawɗo pellital o min e makko e won goɗɓe min jaaduno min juuli salatu tan min boppuɗo min keedi yeeso min kalani ceerno Bello wonde min gari ko waynade hande min kirde yaade Madina to guesa to o wi ceerno Bello haalani dental ngal ɓeeɗo ko hande ɓe jiiɗi ummade ɗo ɓe jaaha Madina to guesa to alhamdulillah rabbil alamin min noon guesa ba ina jogui remoɓe ba haaba laaɓa nan toon kono ɓeeɗo nawataɓe ko golloyde l'islam ɓeeɗo ina gummoɗo ina jaaha Madina to guesa to ɓeeɗo nawata ɗumen ko golloyde l'islam guesa ba Madina naɓe nan toon mbawi remde haaba laaɓa ceer kono ɓeeɗo nawataɓe ko golloyde l'islam ni o wimin e tigui a jarama Alhaji Mansour Ba e min beltima no feewi e jetti bandiraɓe foof kadi en jetti dendagal ɓe ganduɗa ko woɓɓe caggal leydi waɗɗoɓe hen juuɗe mum enen duusa fedde pellital ha wawa gollude ɗeɗo golle ɗum noon a jarama